battery majunove trois familles mille problèmes serni c'est la beyadibe trois familles mille problèmes bonni kotigal bonni ndam won kombino dami hey won kombino dami mbida mi nawlirtake oh mi seretake tampere gili ari oh tampere gili hoyni kam fasirabe nanjala ada urangurna musdam dergale ada tonye ada yenne ada ude ada fie dépasse de mani alors les amours bari tapoter ma doon partager nak en vidéo de ma live jom wodi ke doon ma ta partager tawi noon min hande noon yimɓe ɓe gandat miɗa selli miɗa foti waw dañde ɓiɓɓe bone o kayen anda ɗum woni kono min joni laaɓa miɗa wi keng inchallah isara dallahi tawi naaka jeegal yimɓe kaldat boto woka jontaɗo e kangaɗo gona gotum te meɗa andi kañum koye toppitade hoore mum woni wadde parpare ñalande mum eyyi o wona fina tan wona e portable no waɗa on calminama on juurama on jii kam ɗum safani eyyi waaleykum salam imam hono mbaɗɗa so alhamdulillah non minen kay min pini ha men min immo galle eyyi ok délégation gonɗa joni mami toon neldu auto ji ɗi eyyi auto ji ɗi mamoy non imam ay ñalande nde jarani kam ko woni foof kala ko joguimi mami hen wat pour ñalande waɗa réussir eyyi joni mama neldinima aɗa chauffeur o amin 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 ya rabbal alamin amin imam Abdourahmane an Boukary onon jalte jahen weeti onon yimɓe jogota ko ñalani foti ni tan pewder galle ɓe lelo e poti hajuji mumen fotani won barke rasulullah wallahi ñantima ganduma yaawi han film haaju kono boy wallahi han kam tawi gonga a ɓornima min ko ni jiɗmi mba ayi gorko yo ɓorno ñalade fof noon a faami e gueɗe he gorko yo ɓornoto ayni rewɓe mbaɗa ni cekes e yeeso worɓe mumen gorko ne foti waɗa cekes e yeeso debbo mum holla ɗum kam wonno foti la ilaha illallah beele heeɓe gar ñewase ñaague ñaaƴ hande kam komi bambaɗo ma noon hande komi bambaɗo ma barke rasulullah hono mbiɗa mbeɗa Abdourahmane non vraiment Abdourahmane tawi gonga yooɗi ayɗo rewiɗo ko Amina kam woni fewni ha fewi wimda ɓorno haɗa andi kala sa wi on jontaɗo jiida e kangal ala woni woɗɗodiri gonga eyyi gonga
vraiment yooɗi Ayi. kono noon machallah saɗa hange heew doole woto ñoƴƴoɓe nawtun laakar Wallahi. o kam on feeraɗo arde o kam meeɗa nahde o galle wona han woni goo wallahi bagi baaɗe ni ñootagol ñooto ɓuuri o lati goo ɗum e ngo wuro ko tawiri international waɗata ɗum gonga onon fof noon Mm. oɗon gandi ɗomo daña walla wona anne cikkuɗa Bokary oɗo haala yettonno ala mi ñotolngol hongol yooƴi ñotolngol hongol yooƴi en jahat walla en jahay haala ko jehen tawi ke en yaho seesi tan tawi ke en yahat ɓe jehen tawi en jahay mbi on jahay no hannde ko journée weltare woto sek amadou ana woto sek jehen woto sek kono wat jam musidɓe jam arande ko bayoɓe de jehen wat jam jam woto seesi noon mani hey so tawi eɗen jaha jehen so en jahani kalnoon sabu allah jehen non non jehen kono woto seesi kam jam jam yi en jah jehen goto musidɓe goɓɓe heɓa en ɗon tawi eɗen jaha jehen hoojima heñino gilnaade ko meɗen men anndi waɗi ɗum fof an mbaɗa est ce que ma nawɗi an jehen moyli jehen yi en jah jooni eyi faddinen ha par jahen eyi eɗen bisimillahi rahmani rahim yo allah waɗan en bolol ɓural amin yo allah okku en ko jiɗɗen onon jehen onon ne Allah seerna neɗɗo eko añi amin wadda neɗɗo eko yiiɗi amin wona amin yan waɗam wat seesi awta waɗo hi min kom nañƴo koy la ilaha illallah nawliko hol nawli ɗo isuna amadou en jogi reside debbo hannde debbo goɗɗo ɗo e galle en tupaɗen min de kom nañƴo koy fatima ɗum fotanima jagde e amadou an yi amadou no wurdita e Sofia e o galle ne fotma jagde e amadou est ce que Sofia tini ɗum sah Sofia de anen no way hulde amadou ni ko amadou waɗi fof no welimo tan pewna gorko ma ha feewa muñana ɗum ha feewa ha Allah adda wuuni tan walla debbo goɗɗo tan cappet Allah nanno ɗum e nder galle en jooɗɗa an noon gona ɗon gona e hangaɓe min gon mi jaɓanta ɗum hay nokku feere boni min kay mi naƴi fatima an ni mbaɗa hulde nawli ko waɗi dew mi fijinani ɗum de min kay mi fijinani ɗum rendinde gorko mi gol miijam ɗum sa dandal ɗum mbimi fat koma nana ara ala oɗo ñagonomi ɗum de oɗo ñagonomi ɗum mi andi noon ko woppi woro ko noon jeew min de mi naƴi koy min kay nawli mi yiɗa ndenden nawli ko hay wallahi nawli ko de wona haydara yettandam no pemnenani wallahi nawli ko wona haydara fatima am sibi Allah jeew opamdeji no pemnenani koy tas aɗa wara mi jalli anu natiɗo ndi sundu no way fuɗɗumininde ni jeewo mi sikko hunde fof mbiyata kam saabu ene hulbini de fatima ana hulani mi andi toppami to mi andi to miijotomi to holɗum miijoɗa jeew sibi Allah opamdeji to gonimi ɗo mi yiyata sah to wontema affaire ko betti kam ni to gonimi ɗo dandam ɗum fatima waɗi kam jaleɗo noon joyi 3 familles 1000 problèmes findini ɗaninoɓe atri majunoɓe Trois familles, 1000 problèmes. Serni c'est la yadibe. Abdourahmane o galle haɗa neɗɗo bawɗo yaha yitam Eyi. ha ƴama hemba debbo Eyi. ha humana Eyi. ha waɗa gueɗe fof o ko neɗɗo mawɗo woto ye jinno ko liggey yumma e baaba gonga cewgel ay yumma e baaba so nduɗni moom kala ko ƴeewɗa e aduna ɗum weeɓat wallahi wallahi ndaw ay go garam te ñalawma ko ñalama min enen fof wallahi Gonga. wallahi on jari ɗum ko on miñiraɓe ko on tedduɓe ko on moƴƴuɓe kala ko mbaɗɗami min amon gondata hen wallahi ande ka mawliraɗo gonɗo jikanaɗo aha ɗum taki kala ɗo tampuɗa min tampat Min ɗon kala tampat ɗo ɗon. bojjuɗa min yandat ɗon wallahi wallahi mi o kam leelide afa yimɓe gondi ko heɓaro arim sowno kay eyi won fugga kañ gatta ɗum fugga
haran wawi tawno ɓe goni ko porgara ñanto lootade eyyi fewnude hoore fewni mum quoi golleje ɗe bertugol wadde nappuji ɗi ɗon juɗuji tegete ɗo sa joni tan bon tare loto ƴeew Abdourahmane mbaɗa yimɓe gam mbawi porgara ay garten nde jippiɗen nde ote billa odor soble are am cafaɗ eyyi ayi urgol ngu Allah imam en meɗen yo jabbaji ɗi nalankoɓe fof meɗen jooɗima ngal taw tan mi min yiɗa nder yo ɓen ɗo taw mi taw en nder galle ɗo en mbaɗen installé Wawi jooɗo taw ɓen nder bo non wata bom non wata Sasa minen ɗon dari de mon amour c'est moi yo ar yo won garɗo udditan amen ala he yoyna fala amadou ko kan ƴeppi jagga hoore makka y amadou jippo inde alam jiimi ɗo ma uddi nder ɓe goni nder ade kam yenta ɗon nder ɓe goni amadou jippo ɗon annen anam ndig dillo hay ko dillaji hay ko dilla noddide allo Banna ça va naka mu aɗa selli addeyi haala jawnoɗa min koye appel tawɗami te ɓuupi appel o mom Banna jimmi ko jaltina kam mi wottoyo après ça pari nawa kam plage mi nanani jimmi ko jaltina kam mi wottoyo après ça pari nawa kam plage est ce que ko Sofia woni ɗo si ko Sofia kay kadi mi haalanma comme cohluɗo a cohluɗon si j'ai quelque chose à te dire aɗa anndi min kam sa wi noon tan a wari kam oui ah bon d' accord joni Sofia ko ni mbatten o ɗoppinama haajuji mi hammuji am fof mi jooɗo ɗon mbeɗa fanma tawa arani mais Banna je suis sérieuse de mi fijani comme jaltowo d' accord mbeɗen fanma ok joni haalnam holon heure heure mo jiɗɗa fof eɗen jiɗirɗa fof ok ɗum noddi Sofia ko gonke j'arrive d' accord Ok. eɗen fanma ok d'accord an nod amadou jiji amadou a noddum téléphone noddum téléphone wona jogi numéro mum paden seeɗa han paden seeɗa ɓay fuggidde ole arani noddum tan ɓuuri yaw amadou na giwuli noddum ɗum wonde weeti sabu haɗen kuut bani waɗi ko waktu kirsallay waktu kirsallay yaadi ɗon kuut ɓe soɓe gone kew programme maɓɓe gasata gasata ɗo sa mono foppo tembo jonta yawata noon portable beddotta boto ɓe vocal beddotta han numéro mum gotode kam boto vocal ah ɗum réseau o tan yahani mbo yahani noddu jonngom on han noddu jonngom amadou heɗo ko haala ko noddu jonggom wiyanma ɗum minen taw wawi taw kamɓe gondi boom ah warata ko wonani taw ngoni ɓen nder taw rewtoɓe ngoni walla salon noddu jonggom noddu jonngom allo hi allo ayi kala ne waɗa ayi on notay walla ina laaɓi ko tufam heɓe ngoni bo jongoma fini tufa gilna men nana ndiyam en dellodira mayen jam finto yoɓe uddit an hokke kam seeɗno eyyi yo uddi hoto gonɗon salon walla ino yo wonbo noddi ga uddi tan en tawi salon ɓe ngoni
أنا أراني هجوي هو أمر يبغى تدمنغل بلا كم كي كم ini wadi wana kan mun nyalande wal ye mbara juma ni an barona goddo nodduda barka jam fasa Ahmad wat ya arga ya go uji taden do mira hodu wat ses ana ini ada kuat alo jongom Ahmad inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Marok Eke maru ha alo wat jam wonde ko program Ahmad haaldir ses wonde ko andum wawa won min kaldan ya jole ya Marok on won jaado maru auzu billahi min shaitanir rajim on won jaado maru wadi wana han min layno nyalande an mo sukko an yi hetto jam is barke rasulullah dum wawa won wallahi wonta Abdraman ko dum an yo haalan men ko dum woni non en maayi de kam aye Allah awato ye al muñ an wa jam hala amen ko dum woni non amen ko dum woni wala an fasa yayi Marok wi'a fasa yar Marok hon notorto an accam an gacce wat jam an hono jaar Marok notorto do yono la ilaha miti da non subhanallah bismillah o kam barka jam fewe mo o ka fanga o jam fewe ne mudi فزا ومن كان لله كان له والله لا اله الا الله النبني لا النبني أشكا أتذكر معه والله النبني أنا شعب بني وادي هاي بني وادي بني وادي What's it? سبحان الله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله وانا لا
pasamjin mi yo system Fasayiɗa am an jamur ma amere mi yo ñiri mbandi gitene sini ñamde wona jolli kala muɗe a waɗi komi sikkano gile curodiren muñodiren ko digal welani mamuña curki keɓa ƴulɓe ko digal welani reni gondigu ko jam reni gondigal ko jam yo jam yib gondigal wela yara yeso Hello, Poa. Mais j'ai plus de patience de boy. Fais rapide, boy. Ok, thank you. Salam alaikum. Ouais, c'est bon. Ça va? Ça va. Ad andi Amar. Ah, non, je connais pas. Hello, brother Amar. Oui. Il y a une fille qui te cherche. artir hakkille ma artir hakkille ma himbatta ɗo ma o jeema Amad goɗɗi mawɗo moƴƴani e wuro min mi woy ana wari amen an mat fasaka min woy gate kam woy gandani saga mum way gandani saga mum way gandani saga mum ijam onon kam ko kewi ɗo en woy amadou ko kewi woy Okay, what? woy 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 Amadou sab Allah
Wai dai bon. Ala. Reji. Dai bon go. Annam boni. Annam boni. Annam boni. Wai gida biya. Kala dami ko kay boni adro. Annam boni. Out. Annam boni. Mi fu pali. Wala ya annam boni. Annam out. Annam bonani. Amadou. Numa bonani out. Amadou men min long. O hay dar ke wayno balla yimbe. Wai. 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 Wai annam. Koni Amadou. Annam boni. Ala. Lakaram boni. Ala. Annam boni. Ala. Lakaram boni. Amadou. Wai. Amadou mawɗo wayata. Min wai. Min wai. Amadou woto way. Min wai. Si. Min wi wai. Wai. Wai on paman. On paman. An hono min pamirata Amadou hal nayni amen hal. Mi seri Sofia. Très bien. Alhamdulillah rabbil alamin. Bien ça. Alhamdulillah yaima. Alhamdulillah korejma. Alhamdulillah wurmon. An jas. Onon. An wuda. An woni hasid. An. Saja timom jattu ko redim. Yetan. Wow. Mawɗo way hono ɗum. Amadou mi andi o ñalawma maar. Mettam. Yalto am halam. Sokkitam. Ngoppene ɗo. Elmine. Waɗam elmine gaccami. Woy. Fatima. Woy. Fatima. Woy. Yandere balde Sofiane way fewde an e yontede. Wallahi. Kay ne fami situation. Oy Sofia. Oy Sofia yelam. ngallo dewgal ko gurmi hen ko mi ñaga e Allah debbo honam ne wuro ɗum te ko ɓuri kam ko hen musti o ƴetti ko ɓiɗɗo fayi ɗum hakkunde men te ɓiɗɗo ko Allah rokkata an Sofia kaɓe donkuɗo andude Amadou nde desondirton nde taw ko kon wadduɓe contrat sa yettima aɗa jibina walla holɗum te an ni holko sirma kanko ala ɓiɗɗo caggal galle ko ganduɗa hen ban woto fuddiddiɗo haalullaji kadi mi talani ɗum te mi haalanma min komi jaaɗo hôpital ha gartuɗo papier jam fof ko garti te kanko wi ko yahata hôpital omi ƴeew ɓandu makko min mi anda ko fuyni Amadou telede makko woɗɗude nde ɗo wona han waɗima no wayni an kay keɗoto haala haydara ko dañƴa toon fof kan waɗi hoorema an wonirimo noon te oɗo ɓiɗɗo ko gandanmi ɗum ko somi haali ɗum ko gandanɗa aduna fusat he gandanɗa ko holɗum gandanɗa eɓ saɗa yara haallam mi haalantama comme ko hande ka beltiɗo fo ñukki ko woni ko tagi aɗa yiilo kam ha yimɓe noon noddami ɓe mbi kam noon wadde an goor jigéen uji ma ɗi no nganduma cikkat noon koɓe gandama ni goor jigéen a paari jalde haalam ko noddirta kam ɗo an ɓuuri andu ko noddiratmami ko an hono jagguirton gorko comme mon piyon mbo ha on maaya joni so maayan ko kalton o fotno ko mayde min gasa min ubbamo an wadde o vaurien taki aɗa nodda kam ɗo ayi on vaurien mo wiyata kam tehri ko jiɗɗa ko e junggo mum te a heɓata ɗum ka baɗɗo jaloux min jaloux ayi mamma haalan gotum tawde ko ndi cikkuɗa heɓirta debbo arani baggo hoore ma ayi debbo sa yiiɗi heɓde ɗum a haalna ɗum haala belko mais an haydara joɗɗa ɗo internet sa wiyama ni tan gara jajjinɗa mi haalanma gotum a fiyi ɗum o fiyimo joni yo haat ɗo kala ɗo rewi hande woto rewtu ɗon
C'est des menaces? Na jagirɗa ɗum fof moƴƴi mais goto meɗɗum andi sa ɗum watti prochaine fois je te jure que min mon wat porter plainte maya e nder kaso Ko taki ngol ɗo on mbaɗani porter plainte? mi waɗani ɗum par ce que mi okkat ma chance ñakki fayda ha mayɗa min ɗum est ce que ko min debbo daro yeesam haaldire yam ni min mi accamo o yaha hay dara mi waɗanimo Trois familles, 1000 problèmes. Serni c'est la yadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal bonendam. One combino dami, one combino dami, hey hey, one combino dami. Mbida, mi naulir take, oh mi sere take. Tampere gili ari, oh oh, tampere gili hoini kam.